والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. bandiraɓe julɓe salmini on mi juurima on mbeɗe ñaago on kadi yaafuya e ƴettudemi ɗo konngol e yeeso seeranɓe e jinnaɓe e konngol ngol noon mbeɗa andi juutata ko weltarema tan e ɓesngu ceerno Cheikh Souleymane Mbaye e siftordemi e siftorde encore jinnaɗo o kala ɗo ɗum ɗo heedi eɓe tintinami ɗum niyaba tan ani waliti sabu siftorde jinnaɗo o no ceernajo o wirini kanko e Cheikh Souleymane Mbaye koɓe yiɓɓe koɓe sehilaɓe koɓe jangiɗɗi koɓe yijjuɓe ɗum ɗon noon la shakka e ɗen ɗon gille jokke sabu nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wi min abarri birri an yasila al mar'u wudda abihi ene jeeya e ko ɓuri ɗiggude e ɗiggere to neɗɗo o jokkata giɗo bamma iwiɗo kañum ne hayso ko iwiɗo zurriya mum nanɗo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wi min abarri birri an yasila al mar'u wudda abihi neɗɗo jokka giɗo bammu kamɓe ɓesgu ngu eɓe jokki gille ɗe yo allahu yoɓɓe moƴƴere seeranɓe ɓe kadi yo allahu yoɓɓo ɗumen moƴƴere ko duwawo ɗo ko yo allah jaabo ko ɗum ɗo tan jogine ɗin ardiɓe ɓe duwanade ɓe e sakkonade ɓe yo allahu jaɓ ɗum ko duwawo tan yo allahu ittani en waba a gonɗo ɗo yo allahu ittani en waba a gonɗo ɗo yo allahu wat en kulɓe allah ɓuri ko kulɗen barriére uji baɗaɗi ɗiɗo ko mesure barriére uji ɗi docteur ɓe mbi en yo allahu wat en kulen mesure barriére uji allahu subhanahu wa taala ɗi gardinen ɗi kulen allah kulen ko ganduɗa ko ɗum o yamiri en ndi en kulɗum ye en mbaɗ e ɓerɗe men allahu subhanahu wa taala so en mbaɗi ɗum en kulata goɗɗum sa holi allah hunde fof hulma seereɓe kaali ɗum ɗo joni ɓe mbeɗi sikki hande eɗen kuli wasailuji mayde ha ɓurti akbar ko ɓurɗen ko hulde allah donc noon enen julɓe duttoɗen allah duttoɗen e allah yo en tuum koye men mbaɗen ko enen tooñi allahu subhanahu wa taala ha oɗo waɓa telli e men tuuɓen duttoɗen e allah inchallahu taala ma allah ittan en oɗo waɓa so towi en kuli allah en duttime e allah ganduɗen ko enen tooñi ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum donc noon ganden ko enen golliri juuɗe en donc noon yo allahu subhanahu wa taala ittan en oɗo waɓa jaafoɗon mi kongolam juuti wonno woɗi yimɓeɓe ko ñawu ɗum waɗi jinmi siftinde hooram mi siftina yimɓeɓe yo kul allah o waɗat ko adiɓe nde kulata maydede so ari la yuakharu saatan tardata hay minute goto te enen gandi kala jaaɗo koye ladial mum yeehi donc noon eɗen tuuma ñawuta ɗum kono noon ko allah hoddiri ɗum sen kuli allah mbaɗɗen e ɓerɗe men je en kawre makko omo weela e men donc en kulta e hunde donc e kala saaha tardani c'est pas trop tard ɗo gonɗa foof nimsuɗon tuubɗon duttuɗa e allah an e conscience ma ko an andi ɗum wona yimɓeɓe gandantoma ɗum an hulata an andata a tuubi a nimsi a ɗirrima bakkat ma a yafkinima allahu subhanahu wa taala o yafete inna allaha yahfiru zunuba jamia oɗon jarlo oɗon jaafo noon konngol ngol ko ɗum wonno e ɓerde nde tan jettinde ɗum e weltade kadi e zurriye Souleymane Mbaye e sukaɓe ganduɗa ɓeɗo kadi keɓe yiɗɓe jinnaɓe eɓen ɗoyti ɓeɗe andi ɓe no fewi ɗo mawludu watno foof koye makko ɓe gonanno eɓen ɗoyti kam foof wonno jinnaɗo ko ɗum wurno tan ko madhu rasul ɗum tan o yinno ɗo nani ɗum foof o joɗata so jamma heedino legal amen ɗa o nani dayira tan
11 ƴettat sawru makko o yaha o jooɗi o ɗon hamin jiiloyo mamin cikko o majji taw ko jimɗi ɗo nanɗi tan nayo ɗum ɗon noon kala jiɗɗo ɗum jiɗat ɗum min jidde mum ɗum on oɗon jarlo oɗon jaafo e konngol ngol. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.